weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fasudaɓe to kuñonkayli to guetame to awoyni to madina alheri to gawinane to tata cheikh oumar to radio tare ko on takkusan juula ha to galle ceerno oumar ly to batama sare ha to galle talɓe e to galle shérifa bouye to ñoro to dimali e ko taari ɗum kala ene jiiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie tawateɗo e jilli mum toon to Abou Dhabi lamorgo émirat arabe uni o yettima galle jippuɗo Messoudou Wula Bakayri salminide ɗum e namdade no waddi e ɓandu to leydi Sénégal coalition Diomaye président ɓe département ɓe Kaolack ɓe jooɗima jonde mabɓe e nder oɗo weekend ɓennuɗo hanki o kamɓe kala ɓe cuuɓi ɓe kawri ɓe cuuɓima biteɗo Ali Tunkara ɓe gardini ɗum département o to leydi Mali laamu leydi Mali tengtini jaltugol aduna général Sadio Camara kañum wonno ministre mabɓe de la défense to leydi Burkina Faso e to leydi Burkina Faso Burkina woni tigui koye heɓlide yidde mum kay ko heblade ɗo e mayiɗe hitade 2026 gonɗen ɗum tawɓe kebli fodde temedere ujunere militaire tawi ko réserviste en to leydi Nigéria ko sappo e nayyi landaji lunda kañumen tigui ndentini doole men e peeje men beele kay ɓe ndendina biriji mabɓe ɓe mbaɗa ko wiyete tigui candidat ji ini to leydi Côte d'Ivoire toon ko nogas e tato neɗɗo ñaawa kay tawi ko ɓe juuɗe men tumano kay eko fate janggu mbannogu guila hitande 2020 to kam poste mo contrôle mo Kafoulo hen jeegom taƴanama kadde gurdam men e kaso to leydi Tchad ma en jaa ha to nokku biteɗo Guérada ko haare leñamago waɗi toon ko famdi kala sappo e ɗiɗo neɗɗo wasi hen pittali men to leydi Soudan du Sud toon ko avion tokoso yani toon ene jolluno sappo e tato neɗɗo kamɓe kala hen ɓe mbasi pittali mabɓe habaruji men jolam deɓeri ma en jaa ha to leydi Moyen Orient ma en kaali guerre ko fate Moyen Orient bisimilla moon e kelki hotodirte joni piren pacciren gorelte ko aadiyanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadiyanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta business +1 34
77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e altine sappo e nogas e jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom habaruji moon e ɗemgal pular e so tawi ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba an jiɗɗo ñantade tawa kadi sa ñantima aɗa fadda jiɗɗo dolokke kay woni wutte taw ko 3 pièces woni wutte cakkal e tuuba mum wondude walla tawi ko jiɗɗa ko sabdo guettiɗo walla so tawi ko demi saison wona noon basin super 100 foof so tawi kay jiɗɗa ko ñantade jooɗa walla ka keñƴiɗo jiɗɗa tigui ko jogade haɗa jogui yangue walla mariage walla ziyara ka keñƴiɗo jokkodirta koye Amadou Makamba Koutira Amadou Baye noon Makamba Koutira tawe to marché 5e taw ko nokku bite avenue Gambi woɗɗani jeere kay tawi koto matlaji e to tappiji jeeteɗo so tawi ha yettima ɗon kala mo namdiɗa mbiɗa Makamba Koutira hay soko gumɗoma e nanggo junggo ma adduma ha to atelier Makamba Koutira kanko Makamba Koutira noon so tawi jiɗɗa ko jokkodirde makko to banggue téléphone wadde commandement ha tenti kadi e ɓen joguiɓe boutique aji walla yeytoyoɓe taw ko en gros so tawi a jokkodiri makko e stock mo jiɗɗa e commande no jiɗɗa kala guila e wutteji ha e sabdoruji e demi saison ngaji kala ma waw hebde ha no hannirta ni so tawi kadi ko caggal leydi gonɗa aɗa yiiɗi Makamba Koutira ñotanma so tawi kay a haalnamo haala tisi basin mo jiɗɗa couleur mo jiɗɗa walla so tawi a neldimo basin ma o neldamo natal ma so naari natal ma kay omo andi ñotuɗo ngol ñotantuma ha yooda yaade ma kadi so tawi o ñotinima cikkata ko ƴettuɗo mesure maɗa Makamba Koutira noon numéro makko tawi gonde leydi monti maɗɗa gonɗa mbatta ko 46 85 23 44 so tawi ko caggal leydi gonɗa noon mbatta ko 00 222 ko éducatif leydi Mauritanie mbaɗa 46 85 23 44 ma fotte Amadou Mbaye Makamba Koutira ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hawrejo gendi Mauritanie tawateɗo e jilli mum toon to Émirats Arabes Unis o yettima noon jamma hanki o noon to galle jippunde to galle Mesouda Wula Boulkhayri Mesouda Wula Boulkhayri noon to jippunde mum toon to Abou Dhabi Mesouda Boulkhayri noon tawe toon tawi kadi wona karɗo callan no wiyete noon koye mbaadi safaruji yettini hoorejo leydi noon to galle makko to ko salmindemo juurademo e namdade kadi no wadde ɓandu siftinde on kanko Mesouda Wula Boulkhayri ko neɗɗo dawrugol ko kanko ardi landa wiyete ko APP woni alliance progressiste ko kanko kadi woni kardiɗo ngalɗo catala biyetegal CESE woni conseil économique social et environnemental leydi Mauritanie ko kanko ardina ɗuma oɗo noon oɗo dumuna kala noon kanko Mesouda Wula Boulkhayri o wona celluɗo o tawate toon to Abou Dhabi lamorgo leydi Émirats Arabes Unis tawi koye mbadi safruji makko hoorejo leydi ndi noon ari toon tigui ko salmindemo e dartude kay no waddi e ɓandu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen FCJ ko fedde witende front de citoyenneté de la justice eɓe mbiya kadi jama ɓe kolliri tigui wonde hitande hikka nde koɓe tawtoyoɓe nde ɗo fedde tawi ko fedde hardineji yuɓɓinoɓe kala hitande seppoji mum e nder nokshot ɗina seppoji noon e koɓe tigui addoɓe soutien mabɓe faade nde ɗon fedde hardineji FCG noon erima kala militant mabɓe sympathisant mabɓe kay nde arata tawtoyde kay nde arata tawtorede ngoɗo seppo tawi ko seppo waɗongo kay kala hitade tawi ko seppo hardineji waɗongo e nder nokshot lamorgo leydi Mauritanie fedde hardineji nde noon nde wiite tigui ɓe kewi indirde le pacte des droits politiques économiques et sociaux de haratina seppo ngo noon yuɓɓinte ko ñande alarba garoɗo o nogas jeenayya lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi tugge fuɗɗoto noon ko saga 16 heures moɓodiral mabɓe noon ɓe mbaɗat ɗum ko yesso place de commission nationale indépendante des élections tawi kadi ko nokku ɓurɗo andirede kay bâtiment assemblée nationale mo gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commission tawi ko commission mawɗo fedde commission mawɗo kay tawi ko jeeyaɓe e catala bitegal CNDH Mauritanie woni commission nationale des droits de l'homme e gardugol hoorejo commission biteɗo El Bekkay Abdallah Malika ɓe jettima ñande aseta ɓennuɗo to galle jinnaɓe biyetenoɗo Fatimata Hammadi Ba suka debbo kay jiitanoɗo ne wara guel ñande aseta ɓennuɗo to Dara Naima ɓe jettima galle jinnaɓe makko noon toon to Riyad to legal PK
ka ko alada hanki o noon commission ɓayi ƴettino toon ko ñande aseta kono ko alada hanki o commission ɓayini communiqué men hollirde kay wonde ɓe ngari toon ɓe jewtidi kay ɓe ngari toon yettinde duwawuji mabɓe e yewtidde hettade kay jinnaɓe e koreji e sehilaɓe oɗon suka debbo kay jaltuɗo aduna ɓe kolliri noon maɓe kolliri noon wonde ɓe mbaddi toon ɓe joddima toon batu noon guila e koreji ha e hoddiɓe sehilaɓe suka debbo o kala ɓe kettima ɗumen kay ko fati kay e gurdam makko eko fati kadi no yaltiri aduna ni ɗum noon kay ɓe kolliri hen sunare mabɓe mawde no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen le ministère de l'équipement et de transport e wondude e golledi mum ko wayno société biteɗo ETR établissement de travaux d'entretien routier ɓe kolliri tigui altine hande o no gasi jeeɗiɗi lewru avril 2026 wonde kay puɗɗogol golle ɗum noon tawi ko puɗɗogol golle kay fewnidde lawol hakkude Nouakchott faade Nouadhibou tawi ko hettere woni tronçon biteɗo kay tawi ko tronçon kay on tronçon noon ene fuɗɗo tigui to fuɗɗiti o fuɗɗiti koto kilométre 120 Nouadhibou ha yetto kilométre 180 e Nouadhibou tawi ɗum noon ene qime ha capanɗe jeegom kilométre foof ko lawol ngol ene boni no fewi ɗum noon golle fewnidde ngol lawol tawi ko fawde makko ko wiyete tappi ɗum noon ko ñalawma hande o woni puɗɗogol ɗeɗon golle ɗum noon en tawi tigui to nokku biyeteɗo Boulot Noir ha to yettoto nokku biyeteɗo wiyedda Sefra ene tawe temedere capanɗe jeeɗiɗi kilométre hakkude mum e Nouadhibou golle ɗe noon ko fawde kay tappi e dow ngol ɗon lawol ha tigui lawol ngol darto hano hannirta ni yidde laamu ngu noon ko moƴƴitinde lawol ngol beele kay accident ji ne usto hen panuji kadi e kala saaha usto hen e ustugol tampere kadi beele waɗoɓe ya gara kay e dow ngol ɗon lawol ummade Nouakchott faade Nouadhibou beele kay tampere men gasan ha laaɓa ko ɗum woni fidde e fandare laamu ngu ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen ƴena toon to Zouérate e dow yamirore jagolgal kalfinagal ko faade gueɗe nder leydi e jaccingol laamu e yamirore jagolgal kalfinagal ko faati Kotki ɓe dokki tigui dow nden yamirore noon laamu halfinaɓe nden kay kisala wuuro Zouérate ɓe kolliri tigui wonde dartingol dendagal ɓen ma hoɓe kay daw koɗande mumen e nder leeɗe jaltirɗe walla natirɗe wuuro Zouérate ngo Zouérate noon en tawi nder région de Trimour to rewo leydi Mauritanie ɓe noon ɓe kolliri tigui e kala saaha aroɓe ne maha ɗon koɗande mumen ha tenti noon e nder falde woni nokku to wiyete zone 600 logement nde laamu ngu ramiri tigui de ɗum dartinte ha laaɓa ha diwa oɗo saaha joni ha joni ko leydi sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen kala hoorejo leydi Sénégal kay joom suudu mum ene heewi kay tafde e awde ko wiyete fondation Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal kañum noon o jogui ko suddiɓe ɗiɗi woni ko leydi Sénégal oɗo saaha joni jogui koko wiyete les deux premières dames kamɓe rewɓe ɗiɗo kala ɗon ɓe ndentini kay ɓe ndenni dole mabɓe ɓe tafi kay oɗo ndeɗo fedde walla mbiyen tigui oɗo fondation tawi fondation ɓe inni ɗum ko Sénégal solidaire fondation noon toppiti koko fate santé woni cellal aadi ko fate éducation ko fate needi e janggue sukaɓe ko fate autonomisation des femmes woni tigui no rewɓe mbawiɗani koye mumen kamɓe rewɓe ɗiɗo kala noon mone mabɓe kala rokkama tigui ko heerori kay ko toppiti e beele kay tigui juɓɓudi ndi e mbadi juɓɓudi kay ha juɓɓudi ndi rewa lawol so tawi noon ko fannu éducation et autonomisation des femmes woni tigui ko fati negol sukaɓe jangde sukaɓe wondude tigui no rewɓe mbawirani koye mumen ngal catal halfina ɗum ko biyeteɗo joom suudu makko biyeteɗo Marie Khona Faye so tawi noon koko fati e santé woni cellal aade herori ɗum ko biyeteɗo Absa Faye ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Youssou Ndour e diɗɗal muɗum biteɓe super étoile ko yanoɓe toon to leydi Mali e ɓe yano toon to leydi yanoɓe ko leydi Mali ɓe gonno toon noon ɓe yano noon ko jonino toon ko yuɓɓinde toon concert ko toon fitinaji Mali ɗi bannoɗi ñande aseta ɓennuɗo ko toon tawiɓe yimɓe makko noon woni fansuji makko hewɓe no fewi joguinoɓe hen fayre e kulol manngol no fewi saabu caɗele ɗe tawde toon on biyeteɗo Youssou Ndour Allah noon yettama teskama tigui Youssou Ndour e diɗɗal mum super étoile kamɓe kala noon ɓe mbawi tigui artude e dow jaam ɓe garti e nder leydi Sénégal Youssou Ndour waɗi message particulier faade ɓesgu Mali naɓe e faade Sénégal naɓe wurɓe toon to leydi Mali e faade kadi yimɓe makko e yaadi makko kala tigui ha tengti noon heblinoɓe kay gam yidde tawtorede oɗon concert mo yinno mo ɗamino yuɓɓinde toon miijo makko kadi fayi e ɓeɗo tawi kadi ko yuɓɓinnoɓe addunoɓe mo toon gam yidde yuɓɓinde oɗo concert tawi kadi
kadi concert o haytide ɗum kay ko ɗiɗo fitnaji badɗi toon to leydi Mali to Bamako ha e oɗo saka eɗen gandi Bamako woni tigui ko kuulala hirtole ɗo woni couvre feu ko ɗum saabi noon ha oɗon concert kay wawi haytude kanko Youssou Ndour noon holliri tigui wonde oɗo concert o waɗaka annulé ala mataw kono fanno ardini tan ɗum noon ma dirtinama o ɗum teskima omo ɗamini noon ɗo e yesso kay ma tigui rendez-vous goɗɗo ƴette hawa waɗi toon concert gam weltinde fansuji makko dendagal tawateɓe toon to leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen landa witeka PDS ene tawe tigui keɓugal mawgal no fewi PDS noon ko landaka Abdoulaye Wade tafi ardi kanka landaka noon eɓe tawi tigui e keɓugal manggal no fewi ngal keɓugal noon ko yidde mawninde kay manditare wattore duuɓi temedere ko kanko maître Abdoulaye Wade o yino aduna ko yiya ndina mbaadi noon PDS nuldi sete timmuɗo ɗo fewi toon to Touba teddinirde kay e teddininde kay e ñagade duwaw faade khalifa général de Mouride woni Serigne Mountaga Mbacké yidde PDS noon ko tintinde e teddinirde dendagal ɓena wiyeteɓe autorité ji étatique woddude autorité ji religieuse no ndiɗonno tawateɓe e nder leydi ni ɓe ñaguima noon khalifa o nde ñagantoɓe Allah kay nde cérémonie o waɗata e dow jaam gasa kadi e dow jaam ɓe gardi toon ɓe ñaguima kadi khalifa o kadi ɓe gandini ɗum wonde oɗo cérémonie kay mawnide manditare wattore duuɓi temedere ko maître Abdoulaye Wade yino aduna oɓe kolliri tigui woni parrain ñalawma on waɗa ɗum ko suura ho parrainage de son excellence président Bassirou Diomaye Faye kanko khalifa o noon holliri hen weltare makko mawde no fewi o waɗi duwaw o duwanima kadi maître Abdoulaye Wade nde Allah ɓeydanta ɗum balɗe juɗɗe no fewi tawi ne wondi e cellal duumigal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande aseta ɓennuɗo ɗo nogas e joyi lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ardiɓe coalition Diomaye président tawateɓe nder département ɓe Kaolack ɓe joɗinoma batu mabɓe wonno Mujibou Batu ngu noon ko wadde validé document ji mabɓe kay e ɓeydude tigui e ɓeydude kay juɓɓudi mabɓe woni structure aji mabɓe politique e nder jonde he noon kamɓe kala ɓe kawri kay ɓe cuɓima biteɗo Ali Tunkara noon ɓe mbaɗi ɗum tigui ɓe gardini ɗum coalition Diomaye président e nder département de Kaolack no didorno coordination noon coordination o waɗi batu ngu ɓe mbaddi batu ngu noon koye temedere e nogas parti politique wondude mouvement ji wondude e mouvement ji e alliéji mabɓe tawateɓe nder département de Kaolack e nder jonde he kadi ɓe cuɓima sappo e nayyi coordinateur commune o tawi eɓe jogui haqiqa e jaati ɗiɗo sappo e nayyi coordinateur uji cuɓaɗi kay wonde ene mbawi hebde pôle-guji kay ene mbawi hebde pôle-guji laaɓɗi ceer e sumgoji tawi ko sumgoji e nder commune aji sumgoji tijjaɗi ɗo e yesso kanko Ali Tunkara noon o wi kay yesso yimɓeɓe kala noon e yesso jaadiyankoɓe wonde kay wonde koɓe parɓe kay koɓe paranɓe ɗiɗo sumgoji paaɗi e suɓa koɓe parɓe kadi darade kay gembude hono président Bassirou Diomaye Faye no wawi tigui hebde tigui deuxiéme mandat mum e sumgoji tijjaɗi en 2029 biteɗo Mawdo Diallo ko kañum woni coordinateur Diomaye président e nder commune mo Kaolack kankone o erima dendagal yimɓeɓe kala ɗe ɓeydata darde mumen ɓeyde sembe mumen kala moɓe jiimoɓe keptini ɓe mbeeɗa ɗum junggo jeeyaɗo e fedde ɗe kay e jeeyaɗo e coalition ɓe ɓeydo teddinde ɗum kala kadi mo jeeyaka hen ɓe ƴeewa famminde ɗum wadde sensibilisation haaɓe gandi ɗum holko woni darde e fandare Diomaye président haaɓe mbawa foti ɗum nde ɓe ƴamata yimɓe kay ɓe mbawa tigui ɓeydude sensibilisation haaɓe mbawa heddade fandare mabɓe nde ɓe jiiɗi nde ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen to leydi Sénégal piscine olympique mo Dakar woni tigui koye fewnitede e garɗitinede halfinaɗo golle ɗe noon teskima e nder oɗon piscine olympique bâtiment teskama temedere nogas e nayyi fallantere tawi ko pallanteje aluminium mbawi tigui ɗakkitede walla gujjama e nder oɗon nokku biteɗo Thiam kañum woni directeur des travaux de la société SOGEAM satam Sénégal ko kañuma yeehi tigui caggal nde o teski kalago wi ko kanko yi ha to commissariat d'arrondissement de police mo point o wadde toon o waɗi toon plainte ɗum noon ko guereñade nogas aset nogas joyi lewru avril nde gonnen ɗum haala ka noon yettima e oɗo saaha joni e noppi procureur de la république enquête jaajƴo udditama hen ha joni habaruji men demgal
dendagal pular to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen to Touba noon teskama toon kay ko debbo mawɗo kay nangue hoore kellaw kañum tigui wuyɓe jani toon wuyɓe ɓe noon jani makko jaadini omo joguino fodde 2 600 000 francs CFA jaadi hen naate koose taw kadi jan wuuɓe mbaɗi ɗum ko nangue hoore kellaw e nder wuro Touba ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jena toon to wuro Teddungo to Daka Médina Gounass noon ɓena yimɓe tawi ko service d'hygiène et des commerce ɓe mbawi teɓade tettude marchandise uji kewɗi wondude kay marchandise uji kewɗi tawi ko produit uji ɗi marchandise uji ɗi appuji mumen gasi walla tawi ko contrebande e juuɗe commerçant ji toon to Daka Médina Gounass marchandise uji ɗi noon tawi ko gueɗe ñamateɗe ɗe way ko guilay ko wayno jarameje woni boisson ngaji e murtada wondude patuji des pâtes woni tigui patuji macaronaji wondude vinaigre e leviraji aromaji wondude ele concentré wondude kosam poudre kala ko ɗum woni koɓe tetti hen wondude kadi gueɗe goɗɗe poppeteɗe ko wayno geluji walla crème aji ha e parfum ji kala tawi kadi ko appuji mum walla contrefaçon ɓe mbawi tettu toon hono holli kay biteɗo Mamadou Ka kañum woni mawɗo service du commerce e nder oɗon falde o wi noon wonde kay ɗum ɗo foof noon koye mbadi kay gam yidde ɓeydinde tekkinde nden ka e kisal wonande ɓen les consommateurs aroɓe kay tawtorede toon to Daka Médina Gounass noon ko altine hande o sako to ma en ketto musidɗo men sehdi men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andodinima Ghali Abouba kabruji men ɗo e Daka mo Médina Gounass alhamdulillah rabbil alamin ñande aset nde hono mawɗo leydi hono Bassirou Diomaye Faye wawi yettade ɗo e Daka Médina Gounass ko ɗo tigui o juuɗe tisdaro kam kadi e takosano on alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe juɓɓe kala mbawi jaɓɓade mbayno ceerno wini mbawde jaɓɓademo wondude neydi kono kadi almudagal kam kadi o ƴetti kongo makko hollude watte kono feewi garagal makko ɗo e Daka goo addimo ɗo ko banggue ko wondema hooreji leydi Sénégal ɗiɗo ko wondema almudo e galle he kono kadi wondema kadi tijaniyanke alhamdulillah bilamin kanko Bassirou Diomaye Faye bandiraɓe kala mbawi weltanade ɗum feewi kono kadi ceerno e wondude ceerno Ibou Umar Sy mbawi bismademo e jaɓɓademo hollude kadi weltare men e garal makko ɗo e Daka mo ndemo holliri so Allah lamɗo jaaɓi Daka o kala ko sohlata hen eko watta hen eko ceerno sohli inchallah kaɓe laamu ngu mami dar hen hano ha nerdnima Ghali Abouba ñalawma hande o ɗo altine moƴƴo malaɗo woni cakagol Daka Médina Gounass wondude e bendalaɓe heewɓe machallah bandeɓe gaari kewal e peewal noon kadi wondude e sarifaɓe Cheikh Ahmed Tidiane mbawi arde Daka o ɓe hen guila Daka o jooɗi gonde dendagal ha saka ɓe hen kadi ko hanki fade hande gaari ɓe gaari gargol moƴƴol ceerno holliri Daka mo wuuri so Allahu lamɗo jaaɓi kono ko 10 avril inchallah Daka mo wuuri ko 10 avril 2027 garo so Allahu lamɗo jaaɓi bandaɓe kala beltima ceerno sacrifice kongol muɗum ɗaccide bandiraɓe ko wiide assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandaɓe kala ɗaccita woni tan kadi dirago wonti wooro goto en dogana Daka mum en dogana auto muɗum en dogana moto muɗum gam kadi fatude e nokkuji muɗum banda juɓɓe kala machallah ene belti wondude weltare mawde no fewi no fewi kono kadi Ghali Abouba gawtude go Médina Gounass galleji kala mbawi defta kadi bottaje defta law guila 11h midi to deftama ɓe ko atayuji ɓe ko tuwam gam jaɓɓorade hoɓeɓe kala oto garɗo ɓe dartin ɗum jomen jippo ñama ha kaara jara ɓenna machallah bandiraɓe kala jaɓɓen fewi ɓe hen kadi mangoji gatantaɓe foof kadi wonni weltare no fewi Daka o jooɗama e jaam sakama e jaam Ghali Abouba ko musidɗo Amadou Samba Lo Médina Gounass fewde Weltare TV weltare ɗi fulanidinma Ghali Abouba Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan allahumma amin dendagal duwawuji duwaɗi toon kala nde Allah jabotoɗi duwawuji dendagal tampere ko fera toon kala nde Allah lomtinta Allah yoɓa tawi ko jobdi moƴƴiri allahumma amina nde Allah junnata kadi moƴƴina junna balle ceerno moƴƴina battane makko kanko e dendagal ɓesgu makko e dendagal yaadi makko la allahumma amina eɗen mbiya tan kadi sofreɓe ɓe nde jarata jaam kay noɓe jaruno e dow jaam haaɓe jetti e dow
jam ɓe mbawa kadi artude e galleji mabɓe dow jam e kisal allahuma amina sen ummima to Dakar Médine Gounass koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali le chef d'état major général des armées mo leydi Mali hono général de division Oumar Diarra o yalti e ayawo habride gendi Mali woni ko wiyete ORTM hollirde kay ko kewno ñande subaka 7 lewru avril 2026 gonɗen du e nder leydi Mali e hollirde bila kadi ko tigi ko wadditono o fuɗɗiri noon o fuɗɗiri haalande makko noon ko yettinde duwawuji dendagal dow inde koniyankagal no ndijorno duwawuji faade dendagal malinaɓe guila civil et militaire kala e dindagal civil et militaire kala ko tigi e halkinoɓe e ɗiɗon tigi janguji bannoɗi toon o holliri noon wonde pelle joguitiɓe kaye pelle joguitiɓe wondude jihadiste en mbawi tigi wadde jangu ko famɗi kala e nder guure jeeɗiɗi mawɗe tawateɗe e nder leydi hen e nder ɗen guure jeeɗiɗi noon en tawe hen tigi wuuro lamorgo leydi ndi o holliri noon ɗiɗo attaque uji woni ɗiɗo janguji ko coordonné woni tigi tawi kadi o holliri junggo caggal leydi ene tawe e nder hen o holliri noon ɓen wadɓe janguji ɗi mbawi kutorade moyen aji kewɗi no fewi certuɗi guila kay ko wayno tigi tufade autoji woni ko wiyetede voiture piégé walla wadde bomboje pittoji pittol bomboje e laabi walla tigi hutorade ko wiyete tigi ko wiyete drone aji kamikaze e hutorade tigi wadde attaque uji o tiruji mawɗi no fewi tawi ko direct et indirect kala e nder leydi he nder yoga e guure mawɗe tawateɗe e nder leydi hen o wi noon ɗum foof noon haɗani kay e professionnalisme kay koninkoɓe leydi ndi ɓe mbawi tigi cuusal mabɓe e jamaragal mabɓe dartade kay e riwtude ɓen wat boniɓe ko famɗi kala fodde temedde ɗiɗi terroriste warama hen hay ɗum ne kay tawi o holliri ko bilan provisoire saabu kay wona bilan définitive mo ɗamini kay ko wara toon e jihadiste en ma ɓuur temedde ɗiɗi fama noon o holliri nana jokki kay yiilade ɓen wat boniɓe o wi wonde kay e oɗo saaha jaam fuɗɗima artude e nder yoga e guure jananoɗe kay ego so wona noon ko wayno kidal o holliri on to kidal ne toon e oɗo saahaji wuuro kidal ngal ene tawe juuɗe ɓeena witeɓe FLNA woni front de libération de l'Azawad kono o holliri kay wonde armée leydi ndi e oɗo saaha joni woni tigui koye heblanade kay keɓogal mawgal no fewi gam yidde tettude ngoɗon wuuro o sakkitiri discours makko noon ko erade dendagal population dendagal malinaɓe kala nde ɓeydoto tigui vigilance ɓeydo rentade kamɓe foof ɓe tamodira ɓe nangodira ɓe gona neɗɗo goto kadi ɓe ndento e kala saaha kabaruji kay garoji tawi ko kabaruji ñawnoji ɓerde ñawnoji hakkillaji kala kabaru kay moɓe keeɓi yataw ko kabaru officiel ummoriɗo tawi koye laamu ngu o rokki o sakkitiri noon o sakkitiri noon ko wiide kay kamɓe kala yoɓe nangodira ɓe tamodira ɓe gona neɗɗo goto kamɓe kala yoɓe gon malinaɓe kadi ɓe ganda faama ala ko woni ala ko wonani ɗum ɗo ala ko woni darde mumen so wona kay rendeɓe e rende leydi ndi hano hannirtini ha joni koye on fannu keddoɗen laamu leydi Mali holliri kikiɗe hanki o ɓe tengtini kabaru kay jaltugol aduna hono général Sadio Camara gonnoɗo ministre de la défense leydi Mali baranoɗo kay e jangu mannogu ñande aset nogas joyi lewru avril 2026 no gonɗe ɗu toon to kati kanko Sadio Camara noon ko kanko Sadio Camara noon ko kanko wonno numéro 2 laamu transition ngu woni kay caggal kay gardiɗo leydi ndi hono caggal gardiɗo leydi ndi hono général Azimi Koïta so ɓenni ko kanko rewi hen ko kanko woni numéro 2 jaldugol makko aduna noon ko ɗum ɗon ko perte mawde no fewi wonande laamu ngu e wonande lesdi koniyankagal leydi Mali kala ma en gartu e makko kay andinde hole o gonnoɗo général Sadio Camara ha joni ko leydi Mali keddoɗen état major général des armées mo leydi Mali holliri kay e nder communiqué mabɓe kay wonde faama e saaha kay wonno tigui wadde restage wonde yiilade kay ɓen jihadiste en wannoɓe janguji mumen e gan saga noon ɓe kolliri wonde laade diwoje coynima doggol motoji kewɗi no fewi nden ɓe gueɗanama ko jihadiste en kadi ɓe jiiɓi koto hirnangue wuuro witego Kolokani ene tawi nder région de Koulikoro ko ɗo ɗon noon ɓe mbawi jorde mabɓe bomboje e pettoje ɓe mbari ko famde kala kene ɓuura temedere jihadiste ɓe mbawi kadi bonnandeɓe matériel kewɗo no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen aleda hanki o nogas jeegom lewru avril 2026 Mali wasi goto kay e militaire uji mabɓe ɓurɗo ngaruɗo no fewi on wiyeteno noon ko général Sadio Camara noon kañum wonno numéro 2 jento kanko woni kadi ministre d'état ministre de la défense
kanko woni ministre de la défense et des anciens combattants mo leydi Mali o yalti aduna noon ko toon to kati wuro makko to jibina to mbotu makko dasa tawi kadi koye jango jihadiste en banno ñande aset nogas juillet lewru aset lewru avril 2026 gonen ɗum kanko Sadio Camara noon wolli gonɗo noɗo Sadio Camara noon o Sadio Camara jibinano ko gila 19 lewru août hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi woni 19 août 1972 e nder wuro Katingo ko ɗon tigi kanko noon ko desɗo ba muma sukaɓe joyo mo ɗacci sukaɓe joyo kanko noon omo haala kanko Sadio Camara noon omo haala ɗemɗe kewɗe no feewi omo haala ɗemgal bambara e ɗemgal sarkulle omo haala français omo haala anglais e ɗemgal russi ɗeɗo ɗemɗe kala omo haala ɗum ha no haalirtani ko neɗɗo noon deeƴo no feewi ko neɗɗo kadi o heewani piti ko neɗɗo deeƴo kewɗo needi no feewi o wanno heblo makko noon koto nokku to wiyete Prytanée militaire toon to kati ko ɗon idi wadde heblo makko arwani kay ko faati kuniyankagal o hemno bakko makko luriya ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi woni 1999 o jokki jangde makko noon to école militaire inter armé to Kulikoro ko kanko yaltino toon major e promotion makko woni tigui nden hitande kanko yalti premier te dangal ɓe o jangguitanno caggal ɗum noon o waɗi formation makko d'élite to dowlaki tentuɗi Amérique caggal ɗum o yi to leydi Russie ha to leydi Chine kala e fannu taw ko gestion des crises et renseignement et contre espionnage e jogade kadi ndenka e herbalade kadi ko fate jogade ndenka yimɓe mawɓe no feewi ardude jogade ndenka yimɓe mawɓe no feewi ko gona heblo noon o wanno e haɓade kadi ko fati e terrorisme ko officier noon de terrain o woni ko officier de terrain o wonno o tawtorama noon opération ngaji mawɗi no feewi ko wayno opération militaire kewɗi no feewi tawi ko pattamle miije ko ardino noon o ardinoma o halfinnoma poste uji mawɗi kadi ko wayno kay wonino commandant du groupement d'intervention de la garde nationale o wonino kadi ordinoma kadi directeur centre de formation de Markala ordinoma ɗum o wonino kadi mawɗo Prytanée militaire mo kati ɗum wonno ko 2016 ha 2020 caggal ɗum noon o yeehi toon to leydi Russie ɓeydoyde heblo makko tawi ko heblo militaire jonte seeɗa noon caggal kay nde o artuno e nder leydi makko événement ji bannoɗe août 2020 tawi ko kay ko ittugol e laamu pollugol jappere laamu hono biyetenoɗo Ibrahima Boubacar Keïta koye mawɓe noon darguinnoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keïta o jeeya noon gila nden noon ko kanko woni numéro 2 géant militaire ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni ko kanko rewi e Assimi Koïta gonɗo e oɗo saaha joni horejo leydi ndi ko kanko kadi gila nden woni ministre de la défense ko kanko kadi ɓeydi jokkodirala to banggue diplomatie militaire e banggue diplomatie e banggue militaire kala hakkude leydi Russie e leydi Mali o waɗanoma décoration ngaji kewɗi no feewi koye lewru octobre 2024 ɗon Assimi Koïta waɗannomo kay ɓeydannomo martaba makko waɗimo général d'armée mayde nde noon ko perte mawde no feewi wonande koniyankagal leydi Mali no diido noon e wonde laamu ngu kadi laamu ngu noon yamiri kay deuil national balɗe ɗiɗi kay gam feccude sunare e jaltugol makko aduna gila noon fiyande nde fella faade oɗo saaha joni gila kay janguji ɗi mbaɗi faade oɗo saaha joni hay gongol gotol kay yiya hay wona konngol wona ayawa hono Assimi Koïta soit taw nanede o soit kadi yeede hay hewɓe kay oɗo saaha joni gandani to heedi kanko horejo leydi ndi hono général Assimi Koïta ha joni habaruji men demgal Pulaar sen nummima to leydi Mali koto Burkina Faso paadenan ko biteɗo Célestin Sempore kañum woni ministre de guerre mo leydi Burkina Faso o yettini toon to conseil des ministres joɗinoɗo ñande nogas nayi lewru avril ha gonɗen ɗum projet de loi on projet de loi noon ko yidde heblude temedere ujunere sagata kay
e mbaadi koni en kaagal mbaɗe ko wiyetede militaire réserviste o holliri noona ɗum noon kadi yidde makko kay kadi ɗum watte kay nde ɓe keɓata temedere ujunere e militaire réserviste kay ɗo e mayde hitande 2026 gonɗe ndu tawi koye mbaadi kay ɓeydude hattani haɓade terroriste en e nder leydi he siftinde on noon laamu leydi Burkina Faso ɓe keblino yimɓe hewɓe no fewi jettinde yimɓe heɓɓe no fewi e mbaadi VDP woni volontaire pour la défense du patrie ɓen noon ɓe haɗani noon ɓe sohli oɗo saaha joni fodde temedere ujunere sagata hebleteɓe kay e mbaadi koni en kagal wonade militaire réserviste o holliri noon ɓe cohlen ɗinne heblol ɓen temedere ujunere neɗɗo noon keblete koye dogue ɗiɗi hen rogere wotere noon ko yimɓe kay tawi ko joguiɓe o humpito expérience to banggue koni en kagal tawi ko parɓe kay hayso ko hande nodda ene paari kay to wawde ƴettude petelaji e habtade tourisme en wawde rende leydi ndi rogere ɗiɗi ɓernde noon ko yimɓe kay ɓe galna ɗum humpito haydara taw ɓe meeɗa ƴettude hay fetel meeɗa fellude mbawa heblede kay kañum enne e heblo moƴƴo no fewi tawi koye heblo miltoyagal o wi noon wonde kay kala Burkina Faso najo kay joguiɗo duuɓi wawde habtade kay e rende leydi mum ene bisma tigui e ɓeɗo temedere ujunere ɗaminiɓe ƴettede kay ɗo e mayirɗe hitande 2026 gonɗen ndu ha joni habruji men demgal Pulaar koto leydi Nigéria paɗen sappo e nayyi landa dawrugal ɓe joddima batu mabɓe e oɗo weekend e to wuuro wiyeteko Ibadan e to Ibadan ɗon to bayde banggue worgo ɓaadi fuɗɗo hirnangue leydi ndi ɓe joyde e nder batu hen ɓe kawri kamɓe kala ɓe ndendina peeje mabɓe e doole mabɓe kay ɓe mbaɗa ko wiyete candidat candidat ji unique rendinde candidat ji mabɓe kay e sumgoji général tijjani en 2027 tawi tigui ko janvier 2027 wonata ɗina sumgoji hay sumgoji hoorejo leydi kay so ari taw kamɓe foof kadi ɓe dentina kamɓe foof ɓe cuuɓo taw ko mbiri mabɓe unique candidat unique ɓe mbawa yaadude e ɗiɗo sumgoji yidde mabɓe noon e oɗo saaha joni ko rendinde doole mabɓe kay beele ɓe itta landa laamu ka eɓe itta laamu ngu e juuɗe mum ha laaɓa koto leydi Tchad paɗen e nder province biteɗo province mo Wadi Fira tawate ko nder sous préfecture mo Guidera ko toon noon ko haare leñamago musgo no fewi waɗi toon e nder weekend ɓennuɗo ko duko noon haare nde noon fuɗɗori ɗum waɗi ko aseta ɓennuɗo haare nde noon fuɗɗori ko duko kay toon to woyndu so yimɓe garno ƴogde ko ɗon duko waɗi hakkude yimɓe caggal ɗum noon wonti haram leñamago ko famdi kala 49 e ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittade mumen ñande aseta ɓennuɗo alada hanki o ɗon yimɓe laamu hewɓe kay ko wayno ministre uji kewɗi responsable uji locaux wondude chef d' état major des armées gari toon ha toon kay tawi kay ko gari ha toon alada hanki o teskama noon e oɗo saaha joni deƴere fuɗɗima artude toon koto leydi Suna paɗen avion ngel Tuxel yani alada altine hande nogas jeeɗiɗi lewru avril toon to Soudan du Sud Sara Juba kañum woni lamorgo leydi ndi avion o jolluno ko 13 neɗɗo wondude pilote woni dognowo laana ka ɓe woni 14 kamɓe 14 ɓe kala hay goto fiɗani no fotu kamɓe kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe koto leydi Côte d'Ivoire paɗen section anti terroriste ɓe tribunal d'Abidjan ɓe ñaawi yimɓe jeegomo ñanganoɓe kay e tawi ko gueɗe terrorisme gal kañumen kala ɓe ñawore kay kaddi gurdam mabɓe eɓe coke e kaddi gurdam mabɓe mbaɗa ɗum ko nder kaso 17 heddiɓe ɓe ɗon taƴanama monen mabɓe kala duuɓi nogas e nder kaso kamɓe kala noon ɓe nanguirno kay koye waddode janggo kay e poste de contrôle to nokku biteɗo Kafolo ɗum wonno ko guila juin 2020 e janggu noon ko famdi kala 14 militaire wasino hen pittali men habruji men jolam jaɓeri koto Moyen Orient kaɗeten Abbas biteɗo Abbas o haci ko ministre des affaires étrangères mo leydi Iran ko kanko kadi halfina ko fate kaldigal hakkude leydi makko e dowlaji tenttuɗe Amérique no jaam artiri omona jokki noon wadde danne makko kay caggal leydi caggal kay nde o jaɓɓano toon to Oman o ƴettino téléphone makko o yewtidi hanki e hoorejo leydi Turquie o yaɓani o yaɓanino o jaɓɓanoma toon to Islamabad te lamorgo leydi Pakistan aleda hanki o altine hande o nogas jeeɗiɗi lewru avril o yettima toon to wiyete Saint Pétersbourg ɗum noon to leydi Russie o joddima noon e Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie o holliri noon wonde kay kaldigal jonde jooɗi noon to kaldigal toon to Islamabad to leydi Pakistan o holliri haɗi pamodiral sari pamodiral kay walla haɗi pamodiral ngal ko dowlaji tenttuɗe Amérique kañumen goni responsable échec to banggue pamodiral ha joni noon toon to Moyen Orient leydi Israël ne jukki kay wadde bombardement ɓen wiyeteɓe Hezbollah en tawateɓe to banggue worgo leydi Liban e nder région mo Beka ñande aseta ɓennuɗo
woni ɗo no gasi joyi lewru avril émissaire uji Donald Trump ne ponno tigi arde toon to Islamabad e mbaɗi kaldigal kono Donald Trump yamirini tigi kayitogol mabɓe yaade toon to Islamabad musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e demgal Pulaar e so tawi ko musidɗo mon Seydou mon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba to wuuro teddugo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on